jam wiyete mon jam nyalle mon jam hiire mon yeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama on juurama kadi on jettama on manama on ñaganama moƴƴere Allah to gonɗon eɗen goni ɗon kala debbo e gorko suka e mawɗo kala eɗen gandi émission men mo kewnoɗen wadde kala e saaha tawa noon ko ɗo e Piindi TV émission wiyete ko ar Potten eɗen gandi noon ar Potten ne fotta e neɗɗo kala ɗum noon caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum ha kawruɗen e ɓeeɗo worɓe gendiyankoɓe ɓe kuccodirɗen hannde hayso tawi en kalani inde mabɓe son jiiɓe tan e image uji ɗi oɗon gandi tigui ko Rougui Babayel Sall haali ko ɗum tigui woni gonga saabu eɗen gandi koɓe gendiyankoɓe kadi ɓooyɓe feeñde image uji ɗum noon ɓe calminama ɓe juurama ɓe ñaganama moƴƴere Allah haaɓe namde kadi so tawi ko jaam ɓolo ɓe ɗacci ɗo galleji mabɓe ɗo ɗum noon Hadji Sall Gelongal Gamadji jaam waale maɗa wale jam tata Rougui a salminama juurama weltanama en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe wonɓe windere nde yeeɓoɓe men ha e heɗotoɓe men ɗoɓe goni e noɓe goniri kala en ñaguima moƴƴere Allah e kisal yo wone mabɓe kono kadi en calmini jooman galle en ɓeɓe tawɗen ɓeɗo ɓeɓe liɗi ɓeɓe cellani boni kala en calmini ɗumen en juurima ɗum en beltanima ɗum Adja Rougui Sall enen gonde Yela Samba Diop ko noon tigui eɗen gonde mbaɗo guitare taw noon ko guitare ganna o oɗen gandi on woni no mbiɗa inde makko Yela Samba Diop ko Yela Samba Diop wadde o woni Yela Diop ɗum noon Yela Diop a salminama a juurama a ñaganama moƴƴere Allah wi salmodire e yeeɓiyankoɓe Piindi TV e joom waale moon bandiraɓe jaam ñalle moon Rougui Babayel wiiri ni nde wonno aduna o ko way no sifori ko weltare mawde arde hannde ganduɗa ɗo e Piindi TV e notade ganduɗa émission bandiraɓe debbo mo ganduɗa hoorema kadi jewɗade guila hanki taw hannde arani ɗum noon en calmini dennagal bandiraɓe kettotoɗo ganduɗa ma télévision o walla jeeɓowo ɗum onon kala e kuuɓal on calminama on juurama ko noon tigui wadde kamɓene ɓe calmitimama ɓe juurimama kadi ɓe ñaganima on moƴƴere Allah ɗum noon en calmini foof tan mawɓe ardiɓe galle ɓe en jejjitani hay goto en calmini Abou Hapsat Coumba Hamme en calmini Dawda Dia en calmini technicien ji meɗen kala hay goto en ɗaccani ɗum noon Hadji Sall so tawi mi wi Hadji Sall Gelongal Gamadji ko nden inde woni nde bamma hirsanma dammuwol innirma ɗum walla Hadji Sall ko inde waccore eyyi jarama Rougui no mbiɗani en calmini Abou Hapsat Coumba Hamme e dendagal bandiraɓe e aduna ala ɗo daari gurdam aade gardugo sokhna Dieynaba Alassane julde bolel kamɓe kala en calminiɓe en juurimaɓe en calmini Alassane Sabou Bocara en calmini Ndiaye Moussa Ndiaye yurmede Allah e Diallabo Amadou sikki ala min ko Hadji Sall baba yimi ko Hadji Amadou Ousmane Bintel jeyami ko cuuɗi men Gamadji kono noon mataw sowore nde ari yanti hen woni Gelongal Gamadji o e gasa Gelongal Gamadji o hannde foltima Hadji Sall o ɓaade inen ndenne kam nan debbi less sokhna Rougui wadde so tawi mi nani Gelongal Gamadji ko Gamadji jeyɗa walla Gamadji Sane jeyami nokkumo reso donde soki donde Mamoudou yettum ko ɗon tigui Hadji Sall jibina ko ɗon inna ko ɗon mawni ko ɗon janggi ko ɗon waɗi cukako mum kala ha ɗo woni ɗo sikki ala ko ɗon tawmi nenam ɗon tawmi babam nenam so Allah boom sen beelama mbiyenno tarikaji jarata nenam jeeya ko dongre Idi bayam jeeya ko dongre Guédé Mbulum Sara Hamme minen komin toroɓɓe nenamin ko fulɓe babamen ko toroɓɓe Allah noon waɗi fergoji gaari konni en ɗon ɗo Gamadji Sara ɗo koɗɗen ɗon tawɗen ɗon nene men e baba meɗen e yoga e jignaɓe men tawɗeɓe ɗon tigui ko ɗon kadi piɗmi ko ɗon mawnumi ko ɗon kadi janggumi alqurana ha dañmi hunde nde puɗɗimi kadi janggude PULAAR wadde ko ɗon tigui o janggi Qur'an o janggi kadi PULAAR o wadde ko PULAAR o mbaɗa andi kañum ɓuuri foltade e alqur'an o walla eyyi PULAAR o ne wonko ƴetti hen kono alqur'an o kadi nde janggumi ɗo kadi koye nder galle tanam saabu tanam Oumar Issa ceerno Oumar Issa ko ɗon janggumi kadi alhamdulillah rabbil alamin gonga ni PULAAR o aso woni alluwal ngal woppama law gam suudu nene e gam hirande bottari tagui PULAAR o woppa law yiiloya ko ina wuurda galle kadi e yamirode ceerno meɗen ceerno Oumar Issa ko noon tigui wadde so tawi mi wi Hadji Sall mataw ko so tawi Hadji Sall janggi Qur'an o janggi PULAAR o Hadji Sall mataw ala meccal gongal sowona ɗum tan walla
janngude pulaar nde caggal nde janngi pulaar nde Hadji Sall ha hannde nana inde muɗum wawi wiyede Hadji Sall Gelongal Gamadji holko addi ɗum eyyi ko yettude Allah hunde foof ko neɗɗo dañi aduna yo yettu Allah yetto kosam ɓendu nene muɗum mi janggi pulaar o mi janggi Qur'an o ko mawɗum ko neɗɗo dañi hen foof caggal neɗɗo dañi hen juuldude muɗum andi ko wawi rewde ko yettade Allah heddo noon koto batte golle ɗo batte golle kam ko batte commerce ɓurniɗen yarude kadi ha hande kadi ko ɗum ɓurɗen yarude heddo noon Allah itti muuyo yidde jarabi nanni men e leñol ngol tawno neɗɗo foof won jojjande foti jojjitande leñol muɗum enen mbaɗa hen hakke bawɗe meɗen eɗen mbaɗa hen hakke bawɗe meɗen wadde ɗo jinnoɗa nawde leñol ngol yettima ɗon walla ha joni ngol woni koye ɓosde Hadji Sall ala ko yettude Allah ko neɗɗo dañi foof yo yettu Allah nde tawno neɗɗo wonɗo fuɗɗirino ɗo neɗɗo fuɗɗirino ɗo ne andine metti hande noon so tawi a wawi yiide ko ponnoɗa ko woɓɓe hono ma ne gaari caggal ma walla woɓɓe hono ma ne goni yeeso ma e ɓe ganduɗa a heewano joddade e mumen hande ha e watti joddade e mumen haɗa yewde e mumen ko yettude Allah ha no feewi wadde min mbiyatmi wonko daña caggal noon nde tijjani an rutti e jomum saabu tijjani an nde wuuri nde min gonno ko heɗotoɓe min gona haaloɓe hande noon caggal tijjani an ruttima min goni heɗotoɓe min goni haaloɓe kadi komin goni ko haaloɓe ko ɗum tagma yiide amen e nder hen keptinɗa amen kadi nodda amen kadi e nder gueɗal ngal minenne min gara min gadda hen fodde amen wadde ko noon tigui caggal nde kalɗa tijani an yo Allah yurmomo yaafom on woni Elimane Gamadji kona ɗum ko noon Gelongal koye radio ji liggoto walla koye téléji o wayri nanede noon ko kalannoɗa ko gasi walla holɗum ala rugui alhamdulillahi ko français wiyata ko actualité subaka mbo pinɗa fo aɗa daña actualité hande ko haalate gasani e aduna mi wayri noon média mi wayri média taw ko haalal kono tolno hande e duuɓi tati mbeɗen jooɗi mi yahani média sa tan ɓe noddami ɓe invité mi ɓe ara mi noto hono ni kono wona haydara hono rigui o wi wona haydara wadde hankkadi ka piiɗo ngal ɗon hello ka mbiyaɗo hoto ya woppu radio walla ko holɗum ya woppu média non mi wiyaka yomi woppu radio mi wiyaka yomi woppu média nde tawno ceernam Hamme Amadou Ly mbo heewi wiide mi salminimo à passage o wi saɗa wurno hunde yo taw ko gurnonta ko kadi anne ne wawma wurnude kono haɗa wurno ko wawa wurnudema te kadi an e hoorema nde garɗa nde ka nafanoɗo anne yowon ko nafɗa sa woni nafaɗo e nder gollal ngal gollata ngal a yiitaki hen hoorema e bandiraɓe ma ɓe jiitaki koye mumen e nder gollal ma ngal hay bande debbo a wawa sodande sabunde waɗa feere jaaha donnuɗa sakuji ciment wadde so tawi mi nani namdal ma ko joguinoɗa ko ɗum ko hen mbattuɗa ni wona ko dañɗa hen so tawi aɗa joguino hunde seeɗa ko hen mbattuɗa e média o kono média o ala ko addanma média o ko mawɗum wonko addanimi saabu addani kam andede e aduna o caggal nde jinnaɗo ɓe jibinimi dokkimi inde kono kadi ko heddi ko an fagganto ɗum hoorema no wambaɓe kewni wiide média o mi yawani média o kadi mi famɗinani média haal pulaar en o ine wone ine golle kono noon kadi yaade dilline sababuji ine weeli saabu so tawi aɗa dilla e hunde ala ko ɓosata hen ala gasata hen so yeehi ha ɓooyi yimɓe e kuye men kutotoma jawatoma te tagi taw ko an kadi yawni ɗum hoorema kono guendi hen kagal ɓolal tan ngal alda e jogade galle ngal alda e jogade hirande ngal alda e jogade bottari yawa ko sakkos ma tan yawa ko paɗe ma tan ñallaɗa kiiraɗa ɗum firtani hay hunde o wi wadde ɗum firtani hay hunde mbaɗa kono puɗɗiɗo wadde découragé e leñol fulɓe ni so tawi mi nani haala Hadji non découragé e leñol fulɓe mi watta ɗum saabu kala ko dañmi mbimami ko fulɓe dokkimi kala ko dañmi ko pulaar rokkimi saabu nde gadimi janggude janggude alqur'an pawnimi hen yidde am e jangde am est ce que pulaar ha ɗo kaltaɗo e Gelongal Gamadji o janggani français kono sa yi mbeɗa hutoro hande français ko à cause de pulaar wadde kay pulaar mi wawa ɗum woppude pulaar ko guesa ba ganduɗa ko tijanani wiyata ko mi wuurade mabba mi maaya e mabba pulaar mi famɗinta ɗum pulaar mi ustata ɗum kadi kala ko mbawmi dañde e adunam ko pulaar ɓuuri ɗum est ce que pulaar yo Allah yoɓ pulaar mi wawi yobde pulaar allahuma amin o wi est ce que pulaar en gandat noon so tawi koye ɗemgal ngal to haali ɗum tawa yettake e nder ɓerde nde kono kam en mbi allahuma amin Gelongal Gamadji hol radio Gelongal idi haalde wi jaam ñalle moon walla jaam hiire moon e kadi hol guiɗiɗo tottudemo micro jarama Rougui haali ko weeli gadimi haalde e radio foof ko radio Sénégal international 92.5 nde radio weeli nde heeɗade
nde radio metti nde haalde sabu komi noddiyanke gonnomi radio Sénégal mbeɗa nodda gila mi suusa noddude ha cuusmi noddugol mbeɗa wonde yoga e yimɓe heewɓe mbeɗa wawi rokkude yeru ko wayno sehlam Demba Diaw ko wayno sehlam Dempera en Keddol Thiam en Abou Bogo men mi salminiɓe à passage Dieynaba Abdoul Ba en ko sukaɓe suusɓe amin nodda hen kono adimi invité e radio wimi jaggo oɗo micro kala ko Sadio ndeysan Sadio Bari Camara ko on adi tottudema on adi kam invité émission kalɗa hen émission o wonno ko Jolfo e Pulaar hol émission mo Hadji Sall idi joganade hoore mum nde caggal nde ɗon umma ɗon ha radio welma garɗa tan ñaguiɗa émission wattude haalde walla so tawi ko radio walla so tawi ko télé a jarama mi yetta ɗon gorko mo Mbagne Samba leydi Hammadi Kounda Dewi Kounda Gabbe Kounda wotour walde sayna gorko cuballambo wona ha sida woni Ablaye Hammadi Sarr Seydi Sarr fulɓe mbi wona yejjiti wona e limanagal ko ceerno ma jangguinma foof kala no jangguɗa ha jofɗa tan Oumar Ould sa wi gadiɗo jangguindema o bisimillah rahmani rahim ko on adi wonde ceerno ma saabu ko on adi feƴƴidde hakkille ma Ablaye Sarr tuma nde haalide Bambilor dari ko kanko adi noddudemi o wimi Gelongal mbimi naam o wimi ar tawa Bambilor garmi Ibrahima Mbayan tawmi Bambilor e galle ceerno Amadou Djibi Soumane Dawoud gorko mo Tullel Thialle mi salminimi juurimama o itti yewtere o rokkimi yewtere nde ne wiye beeto e fulɓe o yawra o itti yewtere wonde o rokkimi ina wiye sifa hanki yonta hande yurme dalla wona Diallo Abou Amadou ko ɗon tigui ndeysan mbaɗa andi ɗeɗo balɗe oɗon gonde suuna makko no fewi no fewi no fewi kadi o addi yewede saabu ko jaadigel moɗon wonno kadi kala e saaha to jeeɗon kala to jeeɗa kala omo yeeɗon eɗen gandi kadi ko noon tan kadi ko ɗum woni aduna ko mbawɗa haalde hay soko seeɗa e makko e hakkude moɗon haade men artoyde e banggue radio ngo eyyi jarama Diallo Abou Amadou mi wawa haalde muɗum no fewi saabu so wimbiɗa haala e makko ne gasa yewtere nde wasa yettade no jiɗɗen ɗo saabu Yela Diop ko seede guila gandumimo mi meeɗa yiide e Diallo Abou Amadou ko mbeɗa yawa sa yi hande ko joddimi ko ɗo Yela ko foof mi yiyani Yela ƴewmi ɗo ko Abou Diallo jooɗi ɗo saabu kala ɗo garnomi e yaade so hande no si wono wuurno hayso Yela ari yante amen ma Abou ar jooɗo Allah mone seedi mi meeɗa yaade goto mi meeɗa artude goto kalɗo ɗo jaami jaanami koye Abou Diallo kalɗo gartumi gartumi kadi koye Abou Diallo kadi kala ko mbeɗa waɗa kadi amin disnodura saabu hay ɗo ko garami ko ɗo e ballal dusodiral Alassane Sabou Bocar e ballal dusodiral Ndiaye Moussa Ndiaye yo Allah junnu jaadigal tawi noon ko jaadigal gonga ko jaadigal gonga ko yaadiɓe tigui rigui kadi ko ɓeydoɓe saabu hande Alassane kañum woni mawɗo amen yettere Allah o duysi kam no fewi eko garatmi ko on woni gorko mo Koundel e jaam Sonko kadi o wiyama seydi so hayso tawi yettode nde moƴƴani kam alay saago ndewen yettode nde joni subaka ɗum noon caggal nde Ablaye Sarr tottuma micro ko ɗon tan haaɗi walla a jokki ha yesso eyyi Ablaye Sarr nde rokkimi micro gorko cuballo min goni hen amin mbaɗa hen ko Allah wawno amen amin jewtida e fulɓe e nder beeto e pulagu ko hen yewta te kadi hay jokkodire dañaɗe ɗe hande jokkodire batteɗe ɗe mbeɗa wawi wiide min Gelongal mi heedani hen caggal saabu ine gasa e nder leydi Sénégal caggal ɗe réseau sociaux uddide Skype nden hewani hande no hande ni ko ɗum mbaɗannomi ɗon saabu gadimi jokkodirde foof ko katante leñol wondi e Gelongal Fouta Ndiaye Seydou Amadou min mbaddi yewtere ha Allah waɗi Diallo Abou Amadou ari no mbimami ni ittumi yewtere wotere wiyetede sifa hanki yonta hande tottumi Diallo Abou Amadou jogui min dusodiri e mabɓe amin jewta amin piija amin jala amin jewta min meeɗa habde min meeɗa dugdude min meeɗa lurdude min jokki ha Allah waɗi gummiɗen ɗon e dow teddugal gummiɗen ɗon e dow yidde gummiɗen ɗon kadi e dow ko ala fitina ko noon tigui wadde Hadji Sall kala e saaha kadi mbaɗa nananno Hadji Sall ne waɗa jime noon taw ko jime patuɗe Pulaar ko saɗa waɗanno émission tan e radio ji ɗi ko nden mbaɗannoɗa jime ɗe mato haɗa woppi radio ji ɗi ka gaccuɗo jime ɗe walla e yettere Allah Rougui Sall a jarama yimre gadimi wadde jime ko haɗa tawa ñande hen ñalluɗen galle mo ar dor kume anda sa yejjiti kono mi yejjitani
ɗen ko sappo e goho yimre jimnomi ɗon nder galle Oumar Dorkumi tawɗen ɗon joom suudu Oumar Dorkumi o moƴƴe men ñande hen kono noon Oumar heedi banggue so wana kam ñanden eyyi mbeɗa yimanno kadi e ballal Allah e ballal jima e guendiyankoɓe ko wayno Gelongal Fouta en Ndiaye Saydou Amadou en kamɓe foof ɓe jaggi hen ha hande ko mawɗum enen jima kono tawno jinnaɗo debbo o ɓurani yidde yomi yim ɗum tagui tellimi ɗum kono ha hande ɗo gommi ɗo so welama yim tan mi yimat saabu ñande ko ɓooyani ko sehlam Diallo Mamadou ko rutti ko mi wannimo jimi ɗiɗi o a waɗanimo jime ɗiɗi wadde hokku en hayso ko jimol gotol mbaɗen jimol ngol ne wawi taw fuɗɗaki yaltude taw walla so tawi ko yaltine koye nder suudu ma haali ala yaafa min tan batte jime ɗe ha gongol so Allah jaaɓi mi yiiɗa hay wadde waɗanen jimol gongol kam alay saago waɗanen jimol gongol no fotiri foof hay soko seeɗa mbaɗen e gastari men a yafata min batte jime wadda natti wawde yimde no mi jaɓi ko kalɗa ko mbeɗa andi ko postan wadda natti wawde yimde natti wawde yimde wadde Gelongal so tawi wiyama Gelongal cukalel ne waɗi Gelongal mawɗo cikkanomi nde ɗon inde ko on guinnireɗa walla Gelongal uji ko ɗiɗi hen kamɓe fof koɓe sehilaɓam hen bonen fof min ñaldi hen bonen fof min mbaldi mi salmini Gelongal Fouta Ndiaye Saydou Amadou kono kadi mi salmini Gelongal Badjibi Kadja Dembinta tawno min ñaldi min kirdi min mbaldi kadi hayso ari fanayi feccere e hunde e gurdam makko min mbawi ɗum ko Gamadji min gonda ɗon kadi min bayrodurani kamɓe ɗiɗo foof min bayrodurani gilla Allah waɗi min gandodiri min jiɗodiri ha ñalnagala hande amin kalda amin jokkodira ko noon tigui wadde ɗo mbiɗa ɗon Gamadji ɗo mi artat ɗon payen ɗon ɗo Gamadji ɗo seeɗa eɗen gandi Gelongal eɗen aɗa dillanno kadi ko faati e mémorial Tijani an kono noon ello komi nattuɗo nande ne haale te way kono kadi datuji ɗi ɓenniɗo hol datuji ɓennuɗi ɗo mi nanani mi anda noon tawa ko min nanno boîte vocal walla mi famani ko haɗi ɗum dillude walla ko jinnoɗon hen ko fandare jinnoɗon leñol ngol yo wat ɗum taw ne jokki walla jokkani mi anda ɗo yarata rigui a jarama leñol fulɓe kala ko daña e Ziyad Tidiane an jagga ha yettiɗo foof ko fulɓe e wuuro kadi ko Gamadji Tidiane an jeeyaɗo jarama kamɓe fof jiyaro ne dilla ha hande mataw ko ɗiɗo duuɓi ɗiɗi tan ko coronavirus o naadi ko windere nde tardini woppi Makka asa haɗi Makka yahede haɗi Daka Madina Gounas yahede haɗi boni kala yaade ko ɗum tan tardini ziyaro wasi wadde e nder duuɓi ɗiɗi te mbiɗa andi mi suwa haalude mabɓe kono mbiɗa andi hay oɗo ziyara so renaki mi sikkani bel ma waat caggal kay coronavirus o gasani kono Tidiane an kay omo jarani men hunde foof omo jarani fulɓe hunde foof kadi omo jarani Gamadji Sall hunde foof saabu so tawi ziyara makko yonti kala ɓiɗɗo gamanajo ɗo woni wata hen mbuɗu muɗum kala ɓiɗɗo gamanajo ɗo woni wata hen ko wawi saabu koɗo so tawi ummima e wuuro fayi e nokku a ari e nokku ngo gonɗa o a jeeyaka ɗon yo yurme ndalla won e ya demba capato ko haala addata haala lisan tawno min meeɗi hawru Gamadji woodi ko haala Tidiane an haala mbarka fayida waɗa noon so tawi Gamadji jaggi e ziyaro woni ha hande ɗo yettiɗo woni noon malgré ko oɗo corona kam hay goto wawna ɗum so tawi noon wonko mbawan a wawi ittade amen corona o min mbaɗa ziyara seydi Sall ndeysan ko noon tigui ɗo kalɗa Yaya Ba ko mata ko hebnoma nane ko tan ko ɗum kadi woni ko heeɓi kam joni ko kadi yo Allah yurmomo yaafomo Allah harnamo aljanna kadi a haali gorko gallunke baɗɗo fayida kadi jinnoɗo kadi ko kalten ɗo ko kadi nowɗo hen baɗɗo hen junggo mum tigui nowi leñol ngol ha yettiɗo wawi yettade ɗo kala ɗum noon Allah jarama on jarama eɗen gandi noon caggal nde kokkeɗa seeɗa haade min ngala ɗo hande kosam min ngala ɗo warga sukara ɗam jarɗa kono haade Yela Diop nan ɗon jooɗi Yela Diop annene aɗa jeeya e yewtere nde so tawi a duusi gorko pullo baɗo ni holno hanki eɗen gandi gorko pullo so duusenoma eɗen gandi ko kolli e ñañoji e guitare uji hewno duusde ɗum wadde alay saago beddoɗamo dande no fotiri kala
wonɗo mawɗo leloto soyno suka darema wawa wonɗo mawɗo leloto soyno suka darema wawa wonɗo mawɗo leloto soyno suka darema wawa pinal men ngal ɓuri pine kala mi anda fo ko yeeɓi pinal men ngal pinal men ngal ɓuri pine kala mi anda fo ko yeeɓi Futa toro waliyaɓe fota hayo sirnaɓe fota ɓe waliyaɓe fota hayo sornaɓe fota wonɗo mawɗo leloto soyno suka darima wawa Allah koy jarama annabijo Allah jarama kono Gelongal Gamadji sare koy jarama giɗam oro bando Samba kaji bile salangari oro bando aljanna mbayi giɗilam ko mbiɗa hayo giɗam bolle Kureyja ko mbiɗa hayo giɗam bolle giɗilam ko nanda hayo Gamadji naɓe giɗilam ko mbiɗa Musa Ndiayo ko mbiɗa Alassane Sow ko mbiɗa ko giɗilam ko nanda Yalla yormo giɗilam giɗam Abobo Amadou yeri mayo mayarade belle yeri komo bacabra maje abo jobo job du wona yomma job koy dona baba job du ni waye oro bandorogi babali salangari debbo ko yeri mayo mayarade belle yeri mayo mbeɗa hayo jiɗam bolle giɗilam ko nanda hayo jiɗam bolle wonɗo mawɗo leloto soyno suka darima wawa daro tawa soynotako ɗum noon Hadji Sall nani ngol konngol aɗa wawi firtanden ɗum minen ɓe mbawa andude ko haalte ɗon ko eyyi jarama Rougui haala pulaar mbinde boru loppete mi anda nde wutti folde jullade tan joomum tawaka Yela Diop ko gendi yanke te kadi o yimi jumol ngol yimingol ɓaade omo jooɗi namno kala namno Rougui Sall ko gonga Gelongal ne wawi ɗum firtude nde wonno Gelongal ko gendi yanke kadi ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema kadi e nder haala moɗon mi heeɗima kala ko namdiɗamo e kala ko jaboto nde wonno neɗɗo namtoɗo ganduɗo ko namnoɗa kadi ne andi ko jaboto ko nde yewtere ne heewi welde eyyi vraiment kadi mbiɗa yettoma kanko Gelongal Gamadji o ɗo par ce que omo wawno jogade invitation o wasa yiidemi hen walla o wasa ganduɗa hoorema wasa yidde min gonda émission o kono téléphone makko kar Yela mbiɗa jogui invitation Rougui Sall ne invité mi mbiɗa yiiɗi ganduɗa hoorema mbiɗa yiiɗi jaaden mbimi kala ko nanggumi woppat maire jaaden eyyi ɗum noon kadi vraiment jettore wodinimo kanko Gelongal Gamadji Sall namdal ngal arti hen eyyi namdal ngal mi arti hen wonko mawɗo leloto soyno suka darima wawa yiide konngol ngol presque ne haali hoore muɗum
sabu mawɗo kañum o yani ala heewani gandal ɓooy wurde par ce que suko kala ko mbawɗa wonde kala kaɗa waɗa so tawi a wawi disnade mawɓe ina wawi mbasa majjude ɗum tagui noon suko kala ko mbawɗa wonde ganduɗa ma jogo ganduɗa ma mawɗo mo ganduɗa ma taw oɗo guittowo mo ganduɗa wadde neɗɗo fof no wawi jogade conseil conseil kadi conseil ma kadi taw ko mawɗo timmuɗo kadi suka wawi wonde conseil suka ne wawi wonde conseil par ce que sa nani wiyama mawɗo tan ko joom haqqille eyyi mangu ko haqillantagal wadde mawɗo wawi jogade par ce que neɗɗo wawi wonde mawɗo ɗo mijoɗa mawɗo ɗo taw haqqille o yahani eyyi so wiyama mawɗo noon timmal muɗum ko haqqille eyyi aɗa yiya ganduɗa mi wima ganduɗa hoorema e nder jimol ngol pinal men ngal ɓuuri pine foof eyyi kono noon ko ngal besdinagal ko noon tigui ɗum woni yewtere mon nane wadde ko noon tigui Gelongal ko ɗon tigui woni yewtere meɗen nane Allah jarama jarama kadi a weltanama no fewi no fewi no fewi Allah jarama eɗen gandi Hadji Sall ko gendiyanke kala e saaha noon Hadji Sall an ka politicien walla mo gonɗa mi wona politicien kono noon komi politicien haal pulaar en komi politicien Fouta surtout ma e diwan ɗo jeeyami ɗo Fouta foof mi wona député mi wona ministre somi wonno député walla gonmi président wallahi Fouta wayata saabu mbeɗa andi caɗele Fouta komi Foutanke 100% te hay somi maayi ko Gamadji Sara birnoyteɗi wadde sonno ko sagam Fouta yo won aljanna kala leydi e kala aduna saabu yidde kam yidde mi Fouta saabu sa yi eyyi mi anda beela ɓe tini walla ɓe tinani kono min kam mbeɗe tini saabu Fouta no famñande mi yettaki ɗo jettimi ɗo foof eɗen jeeyami ɗo fiyande nde ko wotere sa yeehi Fouta subaka sukaɓe sone janggoya sa takkima ngal ngoral kallu a yiiɓe sukaɓe ne jangguiroyta ko hunde musde sa yeehi université ɗo a yeehi toon a yii wandiraɓe rewɓe janggoɓe ɓe ɗon a yii sukaɓe janggoɓe ɓe ɗon yurmede ma wonat e mabɓe sa yeehi Fouta a yiiɓe aynaɓe e nder ndi jawdi ndi ɓe jogui ndiyam ala huuɗo wodani tampere ne woodi sa yeehi Fouta a yii ka ndema kaɓe ndemata rewɓe ne jogui jaale yayam ko hen jeeya ina yurmini sa yeehi Fouta a yii hôpital uji moƴƴani a yeehi Fouta a yii kala ko ganduɗa ko fonno fewde e laamu walla ɓiɓɓe leydi jogo yo dokke yo cafro yo ñaami yo kaara no Yela Diop heewini wiide e heewi moon joguiɓe kaalisaji wonɓe e banqueji balleɓe ɓe ngala ngaalu leydi yo totte sukaɓe liggoro ñamle daña dutta jooɓa joni noon ɓeɗon sukaɓe so tawi ɓe mbaɗanaka projet ji so tawi ɓe dokkaka ngaaluji leydi fof uddama wiyama kiɓirma kiɓ yimɓe goppama tampere waɗat ɗum noon so ɗum addanta Gelongal yen saaha ɓerde mumen ɓeɗɗe mbawa ne kaala cikke goni koye dumde tawa duggani ko ɓeɗɗe eyo ko ɗum addata amen yiide komin poti ko haalde kadi sa yii tan a yiyat hande ɗo gonɗa fof a yiyat hayso koye téléphone ma oɗo tappuɗa ceerno Google ma ko yaltinama holluma ɗum noon so hollima alay saago anne daña ko kalɗa sono rugi alay saago daña ko kalɗa wadde Gelongal technicien meɗen Thiat Walo omoni wiya en waktuji ɗi joni cikkaten noon ko waktuji ɗi oy gasi ha laaɓi a ɗum noon en cikkano saabu yewtere nde wonnoon koko weeli en jiiɗano gasa joni joni o ɗum noon Gelongal ko mbaynortoɗa bandiraɓe ko ponnomi namdade ma taw mi namdakima ɗum aɗa wawi haalde ɗum mbaynorɗa bandiraɓe kadi Allah jarama a jarama caggal nde bismeɗa e Piindi TV a fawani hen haydande wotere garɗa kadi gadiɗa arde ni hay baɗowo émission o ɗum kadi koye tinnare ma e andude meccal ngal kadi wowde ɗum suusde ɗum kadi kala e saaha ko heewiyede ko tan doole moon e ƴiƴam moon kala on ligganima ɗum leñol ngol en ganda noon so tawi leñol ngol rutti on teddugal ngal kono onon ko ponno ɗon wadde doole moon e dañal moon kala e saaha on mbaɗi ɗum e leñol ngol ɗum noon Allah jarama a jarama eyyi jarama sohna Rougui mi ñaguima yaafuya kala ko haalaɗo ko waɗi firguitere mi ñaguima ɗum fulɓe min mi ala namdal so wona mi weltanimama tan sa noddi kam mi notoma saabu ngal ɗo meccal baɗategal mbeɗa andi ngal no feewi mi meeɗa ko nammi ko radio ha hande nattimi jogade jewte e radio mi meeɗa tardu hay yewtaram hay ñalawma goto
ɗum noon somi aadodiri e neɗɗo min ade aadi amen hakkude men fittade saabu mbeɗa andi no wuurda mbeɗa andi no wonira ko wona ko ɗum mi yetti fedde men aduna ala dari gurdam aade gaddugo sokhna Dieynaba Alassane kono kadi mi yetti jeewo gallam sokhna Aljanna Mbaye ko jeewo moƴƴo lembi lam ko sokhna Houraye Diago ko debbo moƴƴo saabu kañum wondi e nenam do Fouta ɗo mi wiyamo Diako Siré mi wiyamo Seydou Mbaye mi wino fo no kala ko dañi o yetto Allah yetto diwaw e kosam endu nene mum alhamdulillah rabbil alamin suddimaɓe joguiɓe ɓe goynanima miñamen Samba en dem miñamen kamɓe fof mi yettiɓe aduna ala daari e kuuɓal Alassane Sow mi salminima no feewi Diallo Ba Amadou Yela Diop Allah jarama o jarama tawno Yela Diop mbeɗa ƴewramo yitere guille mbeɗa ƴewramo yitebo koddigal ko minen koddi jum e Gamadji koɗo gotum kono ko heddino ko e Abou Diallo yo rufi Yela Diop Allah jarama on jarama Piindi TV ruɗi Allah jarama a jarama no fewi kadi wonanino en weltare kono noon eɗen gandi oɗo guitare wawa arde ɗo taw noon oɗo émission ko ar potten noon e noddi kala ar potten noon ko Gelongal en heewi woyde ko noddi yewɓe kosam noddi yewɓe comci noddi yewɓe baali noddi foof eɗen gandi média ne muusi so tawi ɓe garani ɓe mbatten cuuɗe mabɓe so ɓooyi enen ayi en jaltata haɗi en yaltude en ngala wutteji ɗi kollirɗen en ngala cakkaji ɗi kollirɗen ɗum noon yoɓe mbat feere ɓe mbaɗa en sponsorisé émission ngaji jahoji émission ngaji fulɓe beele mbawen suusde wadde émission ngaji mbawen wasde dartinde golle meɗen ɗum noon ko mbawata noddande leñol ngol Yela Diop e émission men ar potten taw koye Piindi TV émission ar potten taw koye Piindi TV eyyi Rougui Sall Allah jarama a jarama Allah leli yo mi jimi leydi men yo Allah leli yo mi jimi leydi men yo mi yejjetani Fouta ye yoma hanki mi yejjetani Fouta ye yoma hanki mo yiɗi waylode mi waylotako Fouta jamare ɓe darinoɓe gollanade Fouta ɗum noon Yela Diop eɗen gandi e Gelongal Gamadji Allah jarama on jarama kadi eɗen gandi émission weeli kono gasi ha jarama no fewi ala ko ɗon inchallah merci jarama on jarama